tare bibbe fulbe ando dine mada fete heblo sukabe afrik takusana yoni to bundo fuladu veli ngarata gutalla botanda sere kunda ba fata jabbi jala kon waktu yoni ha ender galle cheno sulemani marigo e ko tari doma en jaye gardindi kabru jimena to leydi senegal bo walladi di waje ngal leydi senegal jagama ton suka gorko jiyade ton to kavera ene modi kene foto wonde hudo bon ko yon ko no fewi taw ko hinde kokka yina to leydi mauritani bandiji naya tebama ton tumabe ngiwi ko ton to zoirata kanyumena tuma ene dirtini kene foto wonde chapande 30 million kame kiloji 30 kanye to leydi mali kene foto wonde hofgo hanki fuddingo balde joya a leydi ndi kala temedere chapande jena e joy doftima godona hofgo jude to leydi gambi finobe banjula e ko tari dum kala da noto ko yitere wotere ngam teskede bandiji tetobe wibe ene kewi e der a diwano man ketto hena musidde men kotene ne Aboubakar leydi gine gine nabe finobe ciagal leydi gine odo sahane damini hebde passeport jumen hay so tawi woni ngarani haton to leydi gine Cote d'Ivoire Burkina Faso ha fayma ton to Niger kame jokko Nigeria kame jokko dilal hakunde Rwanda kame leydi France ha fayma to Ethiopie kame France handene jabbi leydi Afrique Espagne gani hobbe hewbe no fewi musibe teddube woto godde joni jaanyadena Cherno GBC, la sarari yanke, la bada jewungal, bitu de lede, ahibi en kolabi. Jogido chadele deugal, jogido chadele besungu, jogido chadele chelal, kalani jokundirda e cherno GBC, ma humpito hen kolabi. Cheno GBC ne yawrani gorko ustorado ngorago wala mo ndiyam ngorago mo manki cheno GBC ene yawrani debbo jigide kis wala fibron donko de besnode cheno GBC ne jogi ledde e sifamba diji didi sapoy jena rafi e sapoy tati rafi o mo sammita halaba ha wayeno kom wana an wonduno henni Cheno GBC ko labado jewugal so tawi a jokkundirema ko acci adresse maada kala do gonda e winderande maw artema ha wayno kom onon ngurduno jamma e nyalawma Cheno GBC tawete ko to leydi Mauritani noksat legal bitengal anete saydi hebde hen kollabi mbatta ko 00222 47 22 80 84 Cheno GBC hadani Mauritani tan basma ko tawe ton to Mali nyoro saydi hebde hen ko labi mbatta ko 00223 90 22 94 71 Cheno GBC ko labde redu chafrowo saha mo safira Allah bolo so wana on jigi rafiji didi ko wayno rafi hore mo seedina ji mbakhliti wala on jawo barogala cheno GBC en andina dendangal safiyan kobedi mum kala kambe kala mbaddu jingoy fandu de ballondira moni kala de serata e cadele musibe tedube mbadden dando faade cheno GBC Docteur Djibisso, Safri Yanke, Witti Yanke, Mojo Mirado, Rocky Selinde, Osaha Mongonden. Docteur Djibisso, t'avais été tué Meden Kidira, et Nandira Dendangal Bandira Bekala, Bazmako, et t'avais été Jawara, Walani Barkevi, Hatonto Bakil. Docteur Djibisso, Safri Yanke Mojo Mirado, Rocky Selinde, Nyabuji Tudor Ender Balikala, ko wayno fibron kis nem prostate hemorite bandu wuloru bernde tajore cattirade besngu gondo e diabete kono ne kete so pis
tension lo juddu mi ngo kala hen ko gonduda docteur Djibisso ene yawra ni doma docteur Djibisso en andin dendangal bandirabe kallo gonda e der winderde so tawi jokkundire mako on kaldi ha wonandiri kaldo gonda ma heb safara mada ha timma dogdo e kala bangeji en ronki tanje besngu sa jokkundire docteur Djibisso ma heben ko buri labde sa yidi hebde hen ko labi non batta ko 00221 77 244 92 81 walla mbada 00221 78 353 28 92 so tawi non ko numéro mako whatsapp mo leydi Mali batta ko 00223 70 85 72 47 bandiraɓe julɓe docteur Djibisso waɗi mona julmo wuuri ha ton to kidira kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musibe teddebe mo bare sappo e jetati dujala hitande ujunnaje didi e nogase go yonti kaburuji men e demgal pular do yeso halirde ko musiddo mon gide mon sehil mon sar abdullahi sar to karalagal to ko musidda men saidu abuba metwo mo leydi senegal holliti gila tan hanki odo henna nyalawma hande ma poussière mawdo hew e ndara leydi senegal kala ko wona dum ko ma doftondir e nguleki kono ma sabora ko wayno dakar ha fen maton ton darma wat pundi seeda no fotiri kala eden ngandi en pousseraji so di ngari en moji moni kala bugo rento farkade ndido henna leydi ha tenti ben wondube e asmaje jagordo kalfinado cellal balli ko fati bangue beto tawganda ko testabe ko fatedo hen namborosa mo coronavirus di nyido e ndara windernde kala temedde jetato cappande jeegomo jenay neddo woni jewndabe tawani jogi odo hen nyaw subaka hande o kono gasen nayo jenayo ko memudirnobe ben joginobe odon nyawa sappo e joyo ko rababe andaka rabbe dumena sappo e jeedide kebi cellal men yimbe jenay odo saha ma ballite fofando neddo goto wasi hen a fittando modoma cum musdo teskado jamma binuddo hen o taw ngada ko jere kawlan maunde de ko ndena sumiton taw cimo iwi ko e magasin goto jeo ko fate bangi electronica ko ton cimo yalti kene foto wonde kantingaji jondi jehi jade churki kene foto wonde temedde million ngaji di tongaka woni ko yihi hen kono konin ko be fabbe hinde support pompier mbawi arde ngam wawde fabade boutikaji kame magasinuji a keddidi hore jeleydi Senegal Macky Sall tawetedo ton to Paris lamurgo leydi France ngam tawtorede jonde hakkunde leydi France woni européenne hakkunde leydi hakkunde leydele Europe kame Afrique nabe ko fate bangi yurnitade fagondo Afrique kame nyamale mum e artude tiadele wanande odo hen namboros di nyido e der windernde kala ha tenti jarindo ciagal yoga e fagunduji leydele Afrique jeyi sababu kanko hore joli ndi wadani jodalade hore joli leydi Afrique du Sud ben jewtidi tobbe jaji na fewi ko fati e jokkondiral hakkunde leydi Senegal kame Afrique du Sud hanki kadi wajani jordade e kayit Saida woni hore joli leydi Tunisie de ngandi Tunisie ko leydi jellitini ko fati bange a safara cellal balli mabbe jokkondir hakkunde leydele didide a joni ton to Senegal keddodena mayen kale ambassadeur mo leydi Israel tawetedo to Dakar nden ka e kisal mum beydama no fewi dum non ko ciagal nde Israel jorata bomboje mum fade besngoji Palestine nabe a kene foto wonde hewbe mbassi ena pitali mum en dum jey sabab police mo Senegal a tenti Dakar ton to fan beydi nden ka e kisala ngam hulanede jenguji e der odon a ambassadeur Senegal kedra jenton to luga tana musdo baddo tona to ngada ko suga debbo jaranode dubino gase jeddidi majjunodo ken wona joni balde joyi kam yita kikide hanki to luga e legal aslema jili mo luga ton yita to kadi bandu mum ne fuddi wakhlaade no fewi no fewi tawa ko mo wara gitidene kabba bandu ko de kala juddene kabba e ndera galle mahetedo mo gasani sanga 20h ko ndeno yita dum non ko ciagal balde joyinde wo yaltuno galle mabbe hedde 21h mataw mo yakindo seeda
ko don tan ha do wa artani e dara galle mabbe kono kende banundo yitande hewbe ganditani mo so wana wandira mako warbe keptinidi mo chakka ka wonno e dande de biyatan yime be ne mbata rentade sabo de so ha mo gonden irin koddi e ben balebe dedi warobe to ganda ko jelno be ma jamma e nyalawma kala no pular hewide kala sa jelobe fourube koy ben tigi warobe fourndu a jeltata jonde taw ko fate bange nanda jonde ko fate bange pamtugola gaz hakunde leydi Senegal kame leydi Mauritanie taw kare ganda ko gaz windu witen wal mi tan a windu witendu hende tawitendu e der hakunde leydi Senegal kam e leydi Mauritanie jeyi sababu jagordo kalfinado petrola mo leydi Mauritanie woni bitel wuldu Mohamed Salema yilli man jillu ballidi golle hakku makoy nandoma ko e der a leydi Senegal a tufnde yara o de saha mo gonden wonti tufnde ganda dogno ko fate bangi podde huda bon ko hada ko ko jeyi sababu yimbe hewbe dani jokkundire dadi be hinde dikbe en bayi fawde juri mum ena kene fato wonde kiloji joyi tiagal teskede e kala saha de don tufnde yara en heewi jaggede ko fati e bangi huda a bon ko ko tumado taw wadata ko fati bangi laggu laggu woni business eden ganda dum heewi no feewi o yaano ko tonto makkatul mukarrama ngam wadoyde umra mako woni hajju toko so juro yaade wonande annabi men teddudo sallallahu alaihi wasallam to umra cagalew arti ale jawtudo en tonto bawal ladi di woje gal bless jani cagal kaynde o jippi e magal jagimo ton ko dadi be hinde dikdum non ko cagala nde wadana kaytaji jondi no feewi ko fati e bangi funtiji nyamde jawdele janande taw golato ko immobiliere ko adum ko e wiide yimbe mo walla be nani a foncière ko fati e bangi leydele woni biitedo a cerno sise o de saha ene tawe e cuudi nibbi cagal nde faji dum do hen kaytaji jondi no feewi de biitan yimbe kala mo de nata yo naddo leri wasa nade do nibbidi bawal ladi di waje ngal beles janya woni ay bede tambibe denka e kisala bawal ngal tebi matona dum nen ko suka gorko goto keptinado to ngada ko jeyado dum nen ko nyande sappo e gondudo hen lerundo gonden taw ko jaton to kavera ene modi kene foto wonde chapande nay e di chapande goto ngada ko poddela taw woni hen ko kokayina tiagal de benne masingaji ko din tigi kolliri e der estoma mako tiagal de nawa to hopital principal mo Dakar ko den tigo wadde de ecography woni radio grafi tawa mo modi dum o sa mo tawe e juude dadibe to Touba ko pelbondirala musngal wadi tona akunde yadibe APR kame landa rewmi sirtinan landa rewmi woni landa Idriss Seck kame APR landa mawdo leydi Senegal mbadino jungo e fandu kambe dido ngam gollodade kono ha hande den jiabe e der didon a partiji ngona nanandirbe haado sa mo ngoden jeyi sababu tonto Touba taw no dunon gudana batu ko maire wuro Touba woni Abdullah Hataka dum nan ko yidde hebanade furum mo yidi wadde sappo e joyi lewru fandu ngam hebanade yoga e gelen den hare non dani yimbe hewbe ganyibe hem a tonto Touba sengi wi to leydi Senegal palen ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagordo kalfinare cellal balli mo leydi Mauritanie holiti ujinere chapande enjoy enjoy woni yewndabe en temede jetato e chapande nayo en jeedido mbada ko teste jawdo no fiewi en temede jetato mbada ko teste lapsingo woni laboratoire tawane jogi ore hen nyaw coronavirus ko chapande tato neddo chapande nayo e tato kebi hen a cellal mumena gollor gala bietengala eter nana tan deydi layde golle mum e dara leydi Mauritanie be jettima tan to gidima ngam yurnitade lawol hakkunde ngam yurnitade lawol hakkunde kay heydi kame sehili babi walni hakkunde sehili babi kame kay heydi tiagal ittudebe ciene mawde tawetede didona boli ngam odo sa heñorade ko fate bangi gasde gasire hen mbata fewnede ha fewa mbele lawol gol ene wawa dadde dum nan ko tiagala teskede boyta handungo arangal golorgal eternono ngala beedi yanyide golle maggal e der a leydi Mauritanie kala tibbe quality wonande tambibe denka e kisala tiagal ne jagodo kalfinado gede der leydi kame jaccin gollamo holliti wonande beena tambibe denka kisal boli woni be hinde ZSSR de mbawata kanyumen wadde loskoji mumen tiagal teskede bandiji delankaji ne kewi
e ndera noxot e ko tari dum kala cagal de be jagguno ken wona cappande tato walmi en ken wona sappo e tato suka bandine jogi labe kame jaseje cagal mum be nangi bandiji nay di non gimmi ko tonto zoirata cagal de loskoji mbada en kamina be nanga ko to bowal ladi di woje kingal ngala abe ngone auto dum non cagande loskoji mbada hena tuma ko kambe tigi poti dirti nande gorko jemgalu gujjanade ken wona cappande 30 million ugiya tonto jwerat e ngone ka cappande 30 ugiya million ken foto wonde e ken foto wonde kiloji 30 taw ko kanye dum non do sa hakillaji kala ketti e mabbe loskoji en jokki e didon a bandiji cagalnde police wonino ma udide hena losko yango ne fiewi tene kadi en haji ma jaggobe a joni to muritani kedodena tawari be koliti gilatan lewru korka gasi ha yitido do gonden teskama ha hande cogguji won hen nanatan na beydi hewbe non e rima chatal bitengal tazura de wawata yaccade yaha e jereje ngam yurnitade yogay cogguji hande ene keddi e beydo goldo non ko cagalnde jaynde witende tawari weedi kalgel mum gel micro wedi kalge woni wedi kalirgel mum gel micro wonande beena sodobe e boutikaji kame jereji kala hono be njiri cogguji do sa ben quality ha hande pomme de terre ne seri kono kadi nebam ha fena sukara kala den gede hande memota ko cogungune beedi be eri monon wonande jagodo kalfinado ko fate bangi jeegunde wawata heñorade mele den gede mbawa ustede heblo teskango jondi mum jogornde wadde nyalawma jango taw kadi ko jonde ko fate bangi commission regionale taw ko jonde tonto nuadibu hato dakhla en wondi kadi khalifa be nuadibu kame khalifa be dakhla kame khalifa be trezamura e gouverneur ji di kalama be tawtoren den jonde jogornde wadde nyalawma jango jonde heblo yoga e sukabe jogorbe tambade den ka e kisal tawetebe yoga e keri den jonde kadi mane wanno gas e jetati tawnde wadra ko tonto gidi maha nyade chapantati e gondudo lewru mande wadai tonto base occidentala dum nan ko yurnitade den ka e kisal yoga e den sukabe tawetebe keri leydi Mauritanie kala mbele jomen mbawa danje dillugol paydin gola so tawi non ko finansude wonande godona heblo iwata ko e l'organisation internationale ko fati e bangue danle de ndewani lawola jagordo finansa holliti leydi Mauritanie holliti wonande kene foto wonde cappande 9 milliard woni ko be ndepisi e wada hen nyaw den milliarduji non koy kopreje ugiya kido woni ko be ndepisi o do hen nyaw coronavirus wadi en detail jaaje no feewi gile tan no coronavirus o natiri ha e gede ciodade hen ha e gede ciafrade hen ha e vaccin mum kala e ko yadata hen kala ko dum woni beto go o wadi e doggol a yanyade ardibe G5 sahel hanki mbati tonto pari lamur goleedi France den jonde non hen Ismaila Wulde Cheikh Ahmed Diagordo kalfinade gede ciagal leydi mo leydi Mauritanie hen kadi jagordo kalfinade fagondo woni Ousmane Amadou Kane hen kadi directeur cabinet horejo leydi Mauritanie den jondi non ko yidde be wiide nyalawma hande o ko sahel yo horimde yafete nyamale mum kala ha laba mbele kadi wa huccande golle ciagal teskede en e fimi yaltinino so tawi tan woni do hitande ujunnaaji didi no gas tati ma Afrique ronku wawande horimum ko fati yoga e gede fagundude en naftaduma sen giwi to leydi Mauritanie ko to Mali padena chatal bitengal UNTM cagal debe kolliti balde joyi hofgo wulgo jawdum non fuddi ko altina hanki o altina hanki kala temedere cappande jenay e joyi doftima godon hofgo wana biroji wana bankaji wana hopitaluji kaldo garda ta pop kene uddi ha timmi gol watti non labi tati kene wana joni lebbi sappo gila tan lamu transition ari ha hande ala ko gasi e gonka ben golletobe e ndra leydi Mali dum non be kolliti hena ben syndicaji hedan be golletobe kolliti balde joyi so ala ko gasi ko beydobe balde joyi so ala ko gasi ko be jokkobe teskama non so tawi yari no nyalawma hanki woni ma leydi Mali was e ndrida hena balde joyi kene foto wonde milliarduji no gas taw koy ko preje France CFA dum non hewbe kadi magistrataji nyingi wonande godon hofgo juude wadango odo saha mo gondena ha joni ton to Mali keddo dena police woni directeur général de la police mo Bamako holliti odo sa gila tan
ñande sappo e tati wala min gel ñande sappo e joyi ndilo henna lewru e ñande sappo yende lewru be quality be tekni ndenka e kisal e der Bamako ha tenti ko wayno se ha tenti ko wayno jeedi bijo e sappo bijo e sappo e goyi bijo e sappo e tati bijo a arrondissement tawetede der Bag Bamako kala jiyado ne yaha jamma ko kowate ramas tawbe teska ki ko yaat ko ko woni dum non ko habade delinquance kam en guika tawetega e der Bamako e ko tari dum a kala be kolliti non to ganma gila sappo e joindo de lewru ha fen mado be nangi a yimbe hewbe no fewi to kuchela chagal de suka debbo madame Cisse Djibini a tonto Maroc jiyado tonto Tombouctou bibbe jenayo rewi hen ko suka debbo goddo tonto kuchela suka debbo tokoso kanyum ne Djibini ton ne dal juma jewtudo hen no bibbe nayo e lawol gotola be nayo kala ko sukabe rewbe dum non wo Djibini ko to hopital mère enfant tonto kuchela ba fulabe ko tona musso wadi ton suka debbo jara no do djibi sappo e jeegom janodo to ladde witende usa ladde witende usu ladde witende usu bidinga osu bidinga ne tawe der bafulabe tagal de yi ton tenoyde kanko sugudebbo jaranoy dubi sappo e jeegom tawi ton gorko gondude jawdi mum on yaltini labi en daatimo chay siagal de o sali non on komba wuli jew ko don tigi o wasen fitandu mako kon hawre won jido odon komba nde fayi hen odon suka gorko non teskama ten gal o hiptinama ko don o wadi e ladde o dogi on jido mon de noddata wonande e yimbe ne bawata arde tawo dogi hawde saha mo ngone o yita kono jawdi mako kam o de saha ne tawi e juude kono dadibe tawetinobe e der odon diwana o de saha ngujiti hen a losko yan gono fewi to gambi finobe serikunda e ko tari dum ko yite re wotere danorto ko dene Abuba ey ko non tigi odo wattudo e leydi men Gambi kala lelido lelerdoto ko yitere wotere holko saabi dum be witebe am Robas woni jogitibe jogitare oppobe tan ha jamma tawma e der gallema walla e der bitigma tigi mbawa hippadema ngitta kala ko joginoda walla kopprejema walla tigi mbawa ganjama tiagal tan odo nar libanis mobe tawi do e diwan mo kanifin kanume besngu mun kala be mbawi jaggude dum be cioki dum e der tarode tiagal dum non be namdi mawdo yo yaltin kopreje de walla be mbara dum en wayno on non be mbawi nawde e mudum kene tolno fodde million ngaji e sappo e joyi dalasi walla e ko fawi dum reg odo waktu non laamu leydi men Gambi tiagal nde tini dum de neliton loskobe odo waktu non laamu leydi men Gambi nanay e losgo yaagngo ngam tan wawde fawde dido bandiji ko wiyete ko jungo nde tawno war hore ene wande kadi jaggude yogo yimbe bagasuuji mudum walla wujjude ene teska do odo waktu do henete e diwan Banjul e Serekunda e ko tari dum ko denen Abuba ngam weltare TV do e Serekunda ko denen Abuba sen giwi ton to leydi Gambi ko to Guinée paden jire coréenne ene tawe nder leydi Guinée wuro wi tengo yammo ton kadi teska matona fevre las ede gandi ko minum ebola debbo goto kam tawane wondi hena chapande tatu nedo be memondirno be ne kadi mbawi jonyede odo sa mo ngonen debbo goto non wasi fitandu mum kono andaka so tawi o mo jogino odon nyaw walla wa jogage siftindo odon nyaw ko kulbini do no fewi warino hitande ujunajire nogas woni 2020 maydo he noton to Nigeria to Lagos hawo yobi kene foto wonde temedere fitandu nedo kon woni teskade odo saha mo gonden ton to der a leydi Guinée to Guinée keddode na joni finobe Guinée nabe tiagal leydi Guinée odo saha puddima fofde sede ngam teskade wonande laamu leydi Guinée holliti ha tente jagorde mabbe kalfinaade gele tiagal leydi wonande boyata masingaaji ma nelde kala bangeji ngam fewnude passeport uji tiagal leydi Guinée sifti non bidde Guinée najo so tawi passeport mum gasi so yidi fewnude passeport ma arta ha e nder leydi Guinée dum non teskama ton to France kono biteɗo Mamadou Diallo koɗɗo nokku biteɗo Falmande ne tawe nder Belgique o holliti kamɓe ton to Belgique ɓe tinani oɗon kabaru tawatene France hewɓe tinani ɗum biteɗo Tidiane Diallo taweteɗo to Angola o holliti on kabaru yettima to Angola kono ɓe cuwa yiite o masiŋaji kono kala ñalawma aɓe ƴetta yimɓe sappo ngam windide ɗumen beele pewna passeport uji mumen ko wona ɗum ko teskama passeport ya taw jogorani wonde temedde tati dollar
ɗum noon koye kopreje dollar koko jogori seerde ko wona ɗum ko couple wuurɓe toon to amérique ɗiɗo ɓe kollitino wonande passeport uñoɓe gasino kono ɓe neldino ha toon to guine kewon joni duuɓi ɗiɗi ko passeport jom suuri makko tan ari onne kandi ari nde tawiti ko inɗe ɗe ne mbahlita ha booni guila duuɓi ɗiɗi ha faade hannde aɓe doga hen yidde fewnude ala taw ko gasi hen a haydara hewɓe hen kolliti hen a kulhuli mumen caggal wahlo wahlo inɓe kewɗe teskade yoga e passeport uñoɓe so tawi pewna ɗuma so tawi a dañani arde a neldi toon to leydi guine to Côte d'Ivoire fuɗɗima ko fate banggue fuɗɗima ko fate banggue losko woni fuɗɗima ko fate banggue visite woni consultation ƴewgal fuɗɗima ƴewgal médical ko fate banggue cellal ɓalli wonande ɓen jogorɓe hajjoyde hitande hikkande toon to Makkatul Mukarrama ngol ƴewnugol noon fuɗɗi ko ñalawma hanki sappo e jeeɗiɗi ha ñande sappo e goho lewru fandu wonande ɓen faaɓe toon to Makkatul Mukarrama jokkodiral hakkunde leydi Côte d'Ivoire kami Tunisie hanki hoorejo leydi Côte d'Ivoire woni Alhassane Dramani Ouattara dañi joɗorade e hoorejo leydi Tunisie yewtere yande no fewi ko fate banggue jokkodiral hakkunde leyɗi ele ɗiɗɗe ha tenti ko fate banggue cellal ɓalli ko noonne kadi hakkunde Côte d'Ivoire kam e Afrique du Sud sen giwi to Côte d'Ivoire Burkina Faso sardiyankoɓe mabɓe gooti wonande oɗo saaha yurnitade ɓen hutortoɓe dron ko machine won toki sona ɓe jaaha won dow taw nawata ɗum ko télécommande wawa filmirde dow oɗo saaha kala moni hutoro ɗum nder leydi Burkina Faso ma yaha to police ƴettoya kaytol so jaɓanama hutoro so tawi a hutorima tawa ƴettani kaytola amande e kaso ene tijjima to Nigeria ko fate banggue diine roi mokkanu toɓɗama Khalifa Général Baye taw toɓɓima ko Khalifa Général Madina Baye mo Kaolack caggal o neliton ɓiyuma woni biyeteɗo Chirigna Moustapha Cissé Moustapha Niassa taw kadi ganduɗa kanko on roi mo Kano woni biyeteɗo Cheikh Mohamed Sanoussi oɗo saaha toɗɗama wonande Khalifa Général Baye toon to Nigéria jokkodiral hakkunde Paul Kagame kam ene wondi Emmanuel Macron hoorejo leydi France woni hakkunde jokkodiral hakkunde Kigali kam e Paris oɗo saaha mo gonen Paul Kagame jaari weltanima ngal ɗon jokkodiral no fewi ɗum noon ko caggal nde taƴino kene fota wonde duuɓi nogas e joyyi taw ganduɗa ko guerre haare musde wonnode taw ko haare witende génocide tutsi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nayyi e wiide loni ha ganduɗa kene fota wonde temedere capanɗe jeegom ujunere neɗɗo woni ko wasno hena fittande mum kono ɗo saaha teskama jokkodiral arti hen no heƴiri ni hakkunde ɗeɗo henna a leyɗe li tawne tumano kadi juuɗe leydi France ne modduno caggal e nder ɗiɗon a fitinaji leñam leñamago bannoɗi toon to Rwanda Ethiopie sumgoji sarɗiyankoɓe tijjanoji ñande joyyi lewru fandu dirtinama oɗo saaha taw dini ɗum ko catal tammingal sumgoji kene fota wonde temedere e sappo million ɗiɗɗo Ethiopie naji ne cabbino gam suɓoyade sarɗiyankoɓe mum kono dirtinama anda ka noon holde jogori a wattoyede Afrique e ñamale Afrique e yobde ñamale Afrique e coronavirus jeeyi sababu jonde hande to leydi France nden jonde ɗon ko yurnitade ñamale Afrique naɓe sobo Afrique naɓe ko arɓe tan ha joli e ñamale mumen guila tan oɗo coronavirus ari kadi teskama ñamale mabɓe ɓeydima teddude no fewi ɗum noon ko yurnitade oɗo saaha toon to leydi France holno Afrique naɓe pofirta kenal lakkitare certay ɗeɗo ñamale walla ni usto beele kadi mbawa tigui fiɗɗitade jeeyi sababu hooreji leydi France holliti yaafima leydi Soudan ɗeɗɗidi ñamade kene fota wonde milliard uji joyyi copreje dollar ɓe jafam ɓe ñamlama kene wona temedere piccal joyyi milliard copreje dollar beele kadi ɓe mbawa ustude ñamale mabɓe toon to FMI ko wona ɗum ko leydi Allemagne kañumi hoore mum holliti ma wallit Afrique kam e Soudan kala ko wona ɗum ko toon to leydi Espagne dañi hoɓɓe yonɓe no fewi kadi hoɓɓe ɓe bismama taw noon ɗum noon ko nde ɓe lumbi e ngol ɗo caggol nokkubiyeteɗo suweta suweta ɗon tigui ɓe lumbori ɗum noon ko caggal nde gardoɓe maje kaɗɗe leydi Maroc ɗacci postoji mumena kene wona ujunnaji ɗiɗo e temedde jeeɗiɗo migrant ha tenti ɓiɓɓe Maroc naɓe ko ɓen tigui lumbi tawtoya o to banggue e Espagne jeeyi sababu roi mo Espagne ponnoɗo yaade toon to France gam tawtorede jonde hande nde hay tiyade gam hoɓɓe naɓe e leydi mum oɗo saaha ɓe nawtete walla ɓe ɗaccete ko ay wonde kala koye toɓɓe mawɗe gona oɗo saaha mo gonɗena toɓɓe kaldigala musibɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabruji garande ena kikiɗe hande oɗo yesso hallirde ko musidɗo mono guiɗo mon sehil mon Sara Abdoulahi Sarr
ket ki malaki jam yo jamala hiranena